weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni toon e alkuma fm duniya fm tamba fm goudiri fm kusanar fm ñani fm basse fm kon takkusan juula ha toon e daka fm sare malal lugge ñalbi cacoro wundundu dirma sare koli sare hammadi jekka sare cekeje sare gueɗa ko on takkusan juula ha toon e sare koli. En gari yettinde kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemgal pular gardidi he noon ma en puɗɗorton to championnal moni la liga mo leydi espagne, premier league angleterre, série a toon to italie, ligue 1 leydi france, cakkitoren toon to bundesliga leydi allemagne. Bisimilla moɗon woti mboɗɗe joni joni jañoɗen. jaam ñalli e moɗon hettiyankoɓe e yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma fedde heblo sukaɓe afrique heɗen goni e amde balɗe 17 siltoytande ujunnaje 217 no mbiɗen ni gardidi kabaruji ɗi kumpital coftal ɓalli e ɗemgal pular puɗɗorten ko toon to la liga woni championnat mo leydi espagne ta ko e dawal woni ñalgu nayaɓo woni 4e journée ñalawma juma o noon ɓe potite puɗɗinoma toon hakkude waska kamen jaɓɓino radio badje kano ko radio foli ɓe gotele ndiga asen e ñalawma aseɗo atlético de madrid jaɓɓinoma eibar toon to dinguiral wanda métropolitano ko ɗekki gotel e gotel ɓe mbaddi toon wonani noon dendagal affition mo atlético de madrid mettere mawde caggal kam ɓe jarude dawa e he ñalngu nayaɓo kam ɓe jarata tan koye toɓɓe nayyi oɗo saaha ɓe mboɗɗi to banggue gardingu to no fewi. Ha joni noon ko on saaha tan ko hakkude ɓeɗo witeɓe real sociedad to équipe mo e real sociedad équipe mo san sébastien ko kamen jaɓɓino football club barcelona toon to dinguiral anoeta ko barsa jekkiɓe toon ta ko loggi ɗiɗi e ndiga ena tawa ɗin loggi noon ko oɗo biteɗo Luis Suarez e Ousmane Dembélé. oɗo saaha mo gonɗen noon Ousmane Dembélé ko kettinaɗo football toon to football club barcelona caggal kam eɗen gandi e ko session ji ɗi puɗɗi ko e heeɓi fartange loggude loggi nayyi ɗin ɗon loggi nayyi noon ɗi gonani denda e ɗi gonani fartange e oɗo équipe biteɗo barcelona caggal kam nde logguno toon to super coupe de roi ha on ɗon ngol ɗo loggol saabino ɓe keeɓi guel ɗon ndin ɗon couperi ha joni noon logganino hakkude mumen e waska e hakkude mumen e Valladolid e hakkude mumen e real sociedad ɗum saabima barcelona heɓde ko wite toɓɓe jeenayyi e ha joni noon to ngal dinguiral e ko e ngal ɗon dinguiral anoeta ko on ɗon matche walla mbiyen ko ngal potital adi tigui fettede toon to San Sebastian caggal kam eɗen gandi ko on ɗon ko kamen gudditi ngal ɗon dinguiral. ha joni noon sen giwi toon to San Sebastian ma en jaa toon to Valencia ko Valencia jaɓɓino Real Betis ballon-pied ko ɗekki ndiga e ndiga toon to Mestalla ñalawma on tan ko hakkude ɓeɗo witeɓe Bilbao Athletic Club de Bilbao kamen jaɓɓino Real Madrid mo gari bey ko ɗekki gotel e gotel ɓe mbadduno toon to San Mamés e toon to San Mamés noon ko Real Madrid woppi toon toɓɓe ɗiɗi caggal kam nde ɓe donki heɓde polgo hakkude mumen e Athletic Club de Bilbao ñalawma dewo o noon potite jokkino ko Leganes jaɓɓino Villarreal ko Villarreal fooli ɓe loggel gotel e ndiga. Espagnol de Barcelona kamen jaɓɓino Levante ko Espagnol fooli ɓe gotel e ndiga. Real Valladolid jaɓɓinoma Deportivo Alaves ko Alaves fooli ɓe gotel e ndiga. Sevilla FC ko kamen jaɓɓino Getafe fooli ɓe loggi ɗiɗi e ndiga toon to dinguiral Sanchez Pizjuan ko uddata potite ɗe noon ñalawma hano ko hakkude Girona ko kamen jaɓɓoto ɓe witeɓe Celta de Vigo toon to dinguiral mo Montilivi saga waktuji jeenayyi air mo Espagne to gardidi to noon dow e to gardidi woni classement to ko Barça heedi dow jogade toɓɓe 12 rewi Real Madrid jogade toɓɓe 10 si en giwi toon to Espagne ma jam mbattaɓal jeen toon to leydi Angleterre woni Premier League noon woni koye ñalngu jowaɓo noon ɓe puɗɗinoma ñalawma aseɗo ko hakkude Tottenham jaɓɓino Liverpool mo Sadio Mané. Liverpool fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel. Bournemouth kamen jaɓɓino oɗo équipe biteɗo Leicester City ko Bourne fooli ɓe loggi nayyi wondude e loggi ɗiɗi. Chelsea mo Eden Hazard ko kamen jaɓɓino Cardiff City. Chelsea fooli ɓe loggi nayyi wondude e loggel gotel ena tawa ɗin loggi noon hat-trick de Eden Hazard woni Eden Hazard loggi hen loggi tati en paami kay Eden Hazard waɗi toon potital bangal fayida. ha joni noon Huddersfield to ko kamen jaɓɓino équipe biteɗo Crystal Palace ko Crystal fooli
ɓe gotel e ndiga. Manchester City kamen jaɓɓino Fulham ko City foli ɓe loggi tati e ndiga. Joni noon Newcastle United ko kamen jaɓɓino Arsenal foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel. Watford kamen jaɓɓino Manchester United ko United foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel ɓe ñalawma dewo o noon ko ɓe Wolverhampton jaɓɓino Burnley ko Wolverhampton foli ɓe gotel e ndiga. Everton mo Idrissa Gana Gueye kamen jaɓɓino West Ham ko Everton fola tati e gotel toon to galle muɗum. Ñalawma han o noon dewo o ko hakkunde ɓeɗo e ñalawma jafoɗon ñalawma ɗe amde mo gonɗen o noon ko hakkunde o ɓe witeɓe Southampton ko kamen jaɓɓoto Brighton Hove Albion sanga waktuji jeenayyi toon to Ermo Britannique. Ha joni noon to gardidi toon to Premier League ko City heedi dow jogade Manchester City jogade toɓɓe 15. Liverpool rewi hen jogui toɓɓe 15 en paami kay ko loggi tan woni ko ɓe ɓurdi. Sen giwi toon to Premier League mbaɗen taɓal jen Série A hakkunde Série A noon goni ko e ñalngu nayaɓo woni 4e journée ñalawma seeɗa ko Inter de Milan jaɓɓino Parma ko Parma foli ɓe gotel e ndiga. Napoli ko kam jaɓɓino Fiorentina ko Napoli foli ɓe gotel e ndiga. Frosinone ko kamen jaɓɓino Sampdoria ko Sampdoria samtiɓe moƴƴal folde ɓe jekkiɓe foli ɓe loggi 5 e ndiga toon to galle Frosinone. Ha joni noon ñalawma dewo o ɓe jokkino ko hakkunde Rome AC Rome ko kamen jaɓɓino Sieɓo ko ɗekki gotel ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi ɓe mbaddi toon. Genoa ko kam jaɓɓino Bologna ko Genoa foli ɓe loggel gotel e ndiga. Juventus de Turin Juventus de Cristiano ko kamen jaɓɓino kibbiteɗo Sassuolo de Calcio ko Juve foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel ena tawi ɗin loggi noon ɗi fof loggiɗi ko ɗo biteɗo Cristiano Ronaldo sde Real Madrid ko kañum tigui heeɓi fartange caggal kam eɗen gandi ko ngal waɗi potite muɗum nayyi toon to Juventus kono noon ko ɗo woni gaɗa loggude muɗum loggi gadani en paami kay oɗo saaha dendagal défense ji ko défense ji toon to Série A puɗɗima jogo kulhuli caggal kam nde Cristiano Ronaldo fuɗɗi he tongginoɗi e koyɗe muɗum puɗɗi tonguitade. Ha joni noon Udinese jaɓɓinoma kibbiteɗo Turin bo Mbaye ko ɗekki gotel e gotel. Empoli jaɓɓinoma Lazio ko gotel e ndiga Lazio foli ɓe. Cagliari jaɓɓinoma Milan AC ko ɗekki gotel e gotel. ñalawma hano noon uddata dawal e uddata ñalɗiɗi ko hakkunde Spal he Atlanta sanga waktuji 6 e feccere toon to Ermo Italie toon to leydi Italie noon gardingol ngu woni to dow to ko Juventus jogade toɓɓe 12 rewi hen ko Napoli jogade toɓɓe 9. Sen giwi toon to Série A mbaɗen taɓal jen toon to Ligue 1 leydi France ñalawma aljuma o ɓe jokkinota ko ñalngu jowaɓo woni 5e journée hakkunde Nice ko kamen jaɓɓino Rennes ko Nice foli ɓe ɗiɗi e gotel. Hakkunde Paris Saint-Germain kamen e Saint-Étienne ko Paris foli ɓe loggi 4 e ndiga. ñalawma aseɗo noon ka jaɓɓinoma Olympique de Lyon ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Amiens jaɓɓinoma Lille ko Lille foli ɓe 3 e ɗiɗi. ɗo Dijon ko kam jaɓɓino Angers ko Angers foli ɓe loggi 3 e gotel. Montpellier ko kamen jaɓɓino Strasbourg ko ɗekki gotel e gotel. Toulouse jaɓɓinoma Monaco ko ɗekki gotel e gotel. ñalawma dewo o no ko ɓeɗo witeɓe Nantes kamen jaɓɓino Stade de Reims ko ɗekki ndiga e ndiga. Girondin Bordeaux kam jaɓɓino Nims ko 3 e 3 ɓe mbaddi toon. Olympique de Marseille kamen jaɓɓino Guingamp ko Marseille foli ɓe loggi 3 e loggi 4 e ndiga. ɗo to gartingo to leydi France noon woni to dow to noon toon to Ligue 1 ko Paris Saint-Germain jogade toɓɓe 15 rewi hen noon ko ɓe kibbiteɗo Lille ko Lille jogui ko toɓɓe 10. sen giwi toon to leydi France mbaɗen taɓal jen toon to Bundesliga en paami kay ko toon to leydi Allemagne ko ñalngu tataɓo ɓe jokki woni 3e journée ñalawma aljuma Borussia Dortmund jaɓɓinoma Francfort Eintracht Francfort ko Borussia foli ɓe loggi 3 e gotel. ena tawe ɗin loggi noon oɗo biteɗo Abdou Diallo he oɗo biteɗo Paco Alcacer ex del Barcelona ko ngol ɗo woni loggol muɗum gadanol guili immi Barça yahi toon to Borussia Dortmund en paami kay oɗo saaha ko ngol woni loggol ngol adi loggande toon to Dortmund. ñalawma seeɗa noon hakkunde derby Bayern ko hakkunde Bayern de Munich kamen jaɓɓino toon to Alliance Arena. Bayern de Leverkusen ko Bayern Munich foli Leverkusen loggi 3 e gotel toon to dinguiral Alliance Arena. Fortuna Düsseldorf kamen jaɓɓino Hoffenheim ko Fortuna foli ɓe 2 e gotel. Mainz 05 kamen jaɓɓino Augsburg ko ɗekki 2 e gotel ɓe mbaddi toon. Leipzig jaɓɓinoma Hannover 96 ko Leipzig foli ɓe 3 e ɗiɗi. Wolfsburg jaɓɓinoma kibbiteɗo Hertha de Berlin ko ɗekki 2 e ɗiɗi. Borussia Mönchengladbach kamen jaɓɓino kibbiteɗo e Schalke 04 ko Borussia foli ɓe loggi 2 e gotel. ha joni noon toon to leydi Allemagne to ha ɓe wender ñalawma dewo o ko hakkunde Werder Bremen ko kamen jaɓɓino kibbiteɗo Werder Bremen jaɓɓino Nurmens ko ɗekki gotel e gotel ɓe mbaddi toon.
Frembourg ko kamen jaɓɓino cibbiteɗo Stuttgart ko loggi e ko ɗekki 3-3 ɓe mbaddi toon to dingiral mo Frembourg. ha joni noon to gardidi ko Bayern de Munich woni to dow to jogade toɓɓe jeenayyi, rewi hen Dortmund jogade toɓɓe jeeɗiɗi. ha joni noon bandiraɓe hettiɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma janggo ma en gar kabaruji kumpital coftal ɓalli e ɗemgal puuɗal ko fati e banggue Ligue des champions européenne. Ligue des champions européenne noon ta ko e dawal mumen gadanal ma en gar he kabaruji janggo si gueno haaji. bandiraɓe hettiɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum woni ko tongaɗanɗo ɗon kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal pular kettuki malaki jaam to sawtawol to ko ɓiɗo moon selmon Amadou Ba yo jaam gueno hiranen.